korka or korka ngalan kera or one show korka walum korka ifo ngana normal asala no ma or godum خلاص نو بس صورنا ما أرقد نستمر نون تمال ولا مجد بنبدأ صباح أكسل لا يدعم Ah bon, merci. Nice. Tranquila. Alhamdulillah. Non, mais on a accord. J'espère que vous avez un classe. Comment on a un hal, on a kala nane nukuma. Ya jode. Ya jode sai. Classe ko antu ngota ko ya jode ngacha ngota ko. Ana nan ta toujours ni batta classe. Ya jode ngacha. Ana. Asana he wa firu ni mi da dum ko a toujours ni batta kam ak je ana wa halde ko de juru wona haaju ma lewru korko lu wona korko da de ma classe aji batta ya firu mi da dum ende afru mi da dum en toujours ni batta kam quoi aji min woni dum da toujours sa tay kam ber dere ya gaccina mi quoi aji batta ko classe ya mi da dum classe mi da dum classe mi da dum wa firu toujours ni batta lewru korko lewru moƴƴere ko lewru yurmen ken fo woɓe lewru korko wonande enen julɓe ko adi aɗa hoora yataw ani ne ardi so ani yedditama kon korko netti sellu wona hadde hormum ñamde kamɓe yarde noon waɗi serɗiyaji neɗɗo kalne foti ɗum andude on tiɗɗo jaɓannede yo ko allah wi ko hotorewɓe ɓerdema gardien hey badra modum machallah aka korɗo alhamdulillah hey en min ɗo jooɗi kir subaka haydara liggaki holko liggoɗoɗen ɗo a gardien ko an fawi kam ɗo ko kam fawma ɗo min woni kilifalla kilifaɗi lan min mbeɗen waɗa haajam a yi guddi naate e galle bile a yi guddi naate e galle ko ne foti arde vérifié mbaɗi to fotita ɗum holu vérifié ɗum ko ligguey min dal min komi gardien ka gardien fof ko goton hokkam jam way hokkam jam mbiɗa ɗum laafma wawa hulɓidde kam andoy ko garta wawa hulɓidde ka janguɗum walla ka pimɓiɗen gartuɗa 10 ans 10 ans holton ay gorko meeɗa yewde kam pare mi dañi ɗum pale holton pare kasuwani o jiida woni président Mauritanie o min woni gardien mo ah bon ɗum tagi wanɗo tiiɗani ka namdude kam mi haalatma min mi hulanma nder nan birwima dewde kono mi yiiɗa ar min ñusma bako woni ñusde allah ne seeɗi mi yiiɗa ñusde ma kono min mi gardi ambassade France ambassade Amérique mi waɗi hen 10 ans gorko meeɗa yewde sawa harek mo heewi sawa mo heewi min woni kandaɗo ana anda kam ko tawa hoorema tawa mi andi kam minandima pourquoi kamɓe min ndenma bankona ana anda Fouta to gonnomi to babiraɓe kacappan gon toon babiraɓe kacappan watti heen babiraɓe ɗo min diriji ɓe guinniri kam donkanaɗo kala to ɓe mbawi yiyade min ɓeɗa andi ko min yettataɓe an mbiya gaddi ambassade France ambassade ɗum wona ko kecce bolle ɗum ko maɗe hollitma hoore makko ɗum ko maɗe sona aleykum ene kalatuma en a gardat ɗo ha feewa ay sa gardami min haala donkanade sownumaɗo dew toon sawram so yaani toon noon ar tikkanno mbeɗa hulima mi hulanma mbima a wona haydar min lewru gorka nanni
somdu yurmende hewndu barrage korka ko fari lemma ne waddi ma hota